Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde waɗa ñalawma asetta hawre ko jeene lewru août hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi habruji moɗon e ɗemgal titruji men ɓurdi moni oɗo journal ko toon to États-Unis puɗɗirɗen ɗum noon ko pottital makko kanko Donald Trump e putten aljuma garo sappo e joyi lewru août hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi holko ɗamina hen holko anda e ngal ɗo pottital kamɓe ɓe ɗiɗi holko koɓe jogori haalde habruji men manaw en toon to Palestine hono kamɓe aduna o fof nene continue hande ne yenna kamɓe Israël walla ne felaɓe o sibabude décision ɓe ƴeftude huyde e pawa juuɗe mabɓe e toon to Gaza ha toon to Côte d'Ivoire seppoji mawɗi mbaɗino toon noon aseda hannde ɗum noon kadi ko partiji ɗiɗi mo kanko Laurent Gbagbo ardi e kanko kadi Thiam mo ardino ɗum ɗo fof ko ƴewde beele ɓeɗen gartire liste électoral Guinée Bissau hono kanko président Sisso Ambalo ene wayno wi wonde ko candidat pour mandat ɗiɗaɓo toon to Mauritanie kadi affaire hono ɓeɗo militaire uji yeynoɓe kuure toon to Zorat affaire mum nene continue haalede oɗo saha joni toon to leydi Mauritanie ma en mbaw jokkodirde kadi hono Mamadou Samba Diallo rokka en kadi élément mo jogini en ko fati météo ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu détail muɗum joni joni siwtinde on tan hannde ko aset jeenayyi lewru août hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyi Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International guilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jamire moon ko adi foof en wayno koye ñalawma tugnade kadi CNN ko haali hono kamɓe États-Unis ɓe mbawi dakkodirde e Ghana pour artirde yimɓe tata ittude ɗumen toon to Ghana ɓeɗo yimɓe noon ko takaɓe ene mbaɗa business aji salɗo surtout ene punta mawɓe walla ene punta kadi yimɓe ɓe ganduɗa ngala doole ene punta ɗumen pour ñagade kalisaji walla funta ɗumen neldude won nokku walla funta ɗumen wostodirde won kalisaji kayne wayno ɓe takkama kene wona $1 million wonde ɓe mbaɗi ɗum fof ko business aji ɗi ganduɗa ɗi godani procureur mo New York biyeteɗo Jake Clayton e kanko kadi directeur adjoint bureau extérieur FBI gonɗo toon to New York biyeteɗo Christopher Roya ene wayno ɓe mbawi wiide wonde ko ɓeɗo yimɓe tato gaddama États-Unis ɗum noon ko kanko biyeteɗo Isaac Odro Boten gandiraɗo Bot jaarowo 36 kanko biyeteɗo Insuwa Ahmed gandiraɗo Pascal jaarowo duuɓi 40 kanko biyeteɗo Derrick Van Yeboah gandiraɗo kañum hoore mum Van jaarowo duuɓi 40 ko ɓeɗo woni nangaɓe toon to Ghana en gartirama toon to États-Unis ɗum noon ko ñande jeeɗiɗi lewru août aljuma ɓennuɗo en alhamis ɓennuɗo en ɗum noon ɓe jettima toon to New York ɗum ɗo fof noon e wayno ko ɓeɗo kadi ma pottu kadi yesso juge biyeteɗo Robert Leburgo ɗum noon ko ñande aljuma garoɗo en pour wawde jabade ko gueɗe ɗe tokka en donc ene wayno ko neɗɗo nayaɓa tuumaɗo en kañum biyeteɗo Patrick Kwame Azare kañum hoore mum gandiraɗo Bolgar jaaroɗo duuɓi 39 e mano yitaka taw oɗo saha donc ene wayno ko tugnade hande ko yaltino noon procureur Clayton ɗum noon o wawi kadi yettude ballodiral mum kamɓe leydi Ghana ɓe mbadde États-Unis e wawi kadi yettude bureau affaire international ministére américain toppitiɓe ko fate justice yettude kadi bureau Ghana naɓe toppitiɓe ko fate en habde crime aji mbaɗi ni en surtout yen taw ko gueɗe ɗe ganduɗa en taw kañumen koyemin liggoto ko Interpol ko wawi wonde foof ɓeɗo ko takkaɓe gueɗe kewɗe ene kadi ko ñawete ko ga koye Amérique habaruji meɗen ono kanko Donald Trump siftinde on tan o haalino hanke nder média makko social mo foti Vladimir Putin ɗum noon ko toon to Alaska ñande 15 lewru août hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyi ɗum noon e wayno pottital mabɓe kadi ko toon ɓe cuɓi ko toon to Alaska siftinde on tan ko wonande yimɓe ɓe ganda Alaska ko leydi kamɓe Russie ɓe ene wayno ɓe jeeyino ɗum États-Unis e hitande ujunere 1967 donc nokkuɓe ɗo ɓe dandata ɗo kadi ko nokkuji ɗi goɗɗani no fewi kamɓe Russie
ɗum noon kadi e sibabude kanko Vladimir Putin hayso ndomandi mo nanguitaki no wayno ha hande manda dare contre makko cour pénal international ene waɗe dande makko pour wonde gueɗe ɗe waɗata toon to Ukraine ɗe ko ɗum waɗi o yiiɗa yaade won nokkuji kewɗi won nokkuji kewɗi kalnoɗe wonde hawnaki batuji mabɓe garoji ma ɓe ndendu toon ene wayno oɗo saji ko nana ummade mabɓe kono kanko Vladimir Putin lawol ɗiɗaɓol mabɓe fottude surtout mandat kanko Donald Trump ɗiɗaɓo jogoto wonde ko toon to Russie ɗum noon e tungnaɗe hannde ko ummi toon to Maison Blanche hono kamɓe Kremlin ɓe mbawi noddude États-Unis pour ko fate en lawol mabɓe ɗiɗaɓol holto ɓe pottata toon to e nder Russie donc holko anda eno est ce que kanko Vladimir Zelensky omo jogori tawtorede ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en ha hande kanko Putin o sallima ɗum ɗon par ce que wi wonde ko e wiide makko so tawi jaam d' abord ne yiiɗi haalede toon to Ukraine il faut ko kanko Vladimir Zelensky e leydi makko fof ɓe mbawa jabde wonde ko kala leyɗele ɗe ganduɗa kamɓe Russie ɓene pawi hen junggo mumen joni toon to Ukraine ɗeɗon leyɗele kamɓe Ukraine ɓe jaɓa wiwde wonde hankkadi ko ɗeɗo keddoto tan ko Russie ɓe jaɓa kadi kamɓe Ukraine yaltude kala nokkuɗe ɓe ganduɗa ɓe pawi hen juuɗe mabɓe kamɓene toon to Russie ko donc ko kamɓe Ukraine ɓe jaɓani oɗo saha joni ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Vladimir Zelensky mon continue wiide hande so tawi kaldigal taw ko hakkude mabɓe tan e Amérique ɗum ɗo wona kaldigal e kadi ene wayno mon continue haalde ha hande kanko Vladimir Zelensky wiide wonde ko ala hay métere ɓe guiti ɓe jaɓata ummo e leydi mabɓe sibabude wonde kamɓe Russie eɓe jiiɗi dartinde guerre o ko wawi wonde fof guerre nen continue oɗo saha joni ko e habruji jaltuɗi hono kamɓe Ukraine ɓe mbawi hande bombude kadi nokkuji gonɗi toon to nder Russie taw ko drone aji mabɓe kutiri drone aji ɗi noon mbawi bombude nokkuji ɗi magasin mo ganduɗa en taw ko drone aji Iran kamɓe Russie ɓe kutortono ɗum noon ko drone aji biyeteɗo Sheyda e tungnade hande habruji gummiɗi toon to Ukraine ɓe bonni oɗon magasin ko ɓuuri hewde hen habruji men nan toon to Palestine e tungnade hande ko yalti toon to AP News aduna fof nane seppo oɗo saha joni pour wonde salade hono kamɓe décision mo kanko Benjamin Netanyahu e laamu muɗum ɓe ƴefti pour wiide wonde ko hankadi ɓe pelliti occupde kala ko woni Gaza ɗum noon e wayno ko ɓuuri tengtude ɗiɗo seppoji ko toon to Israël ɗum noon ko yimɓe ko ujunaji nane jalti oɗo saha joni d' abord kañumen koyemen ko waasi men weltade wonde ko kanko décision mo ƴefti o mais surtout ko wiide wonde ko kanko Benjamin Netanyahu e laamu makko ɓe goƴaka hono yimɓe militaire uji ha hande walla yimɓe Israël naɓe ha hande naggaɓe toon taw ko Hamas nangui ɗumen pour yo gartir haaluji fate har no dartinirte ɗiɗon haaluji koko dartino kono e tungnade ko yalti oɗo ñalawma he kamɓe États-Unis ɓe mbawi kadi wiide wonde ɓe maɓe neldu neɗɗo maɓe biyeteɗo Steve Witkoff toon to Qatar e kadi ma wawa fottude kadi e premier ministre mo Espagne ɗum noon ko toon to Qatar pour wawde discude ko fate holno ɓe ballodirta ha ɗiɗo haaluji mbawa continue kamɓe Égypte e kamɓe Qatar ɓe mbi wonde oɗo saha joni ɓene pewnito kadi ƴewde hol haaluji ɗiɗo mbawi wonde e kadi so tawi ɗiɗo partie ji ɗiɗi fof jaaɓi hono kamɓe Israël kamɓe Hamas ɓe jaaɓi so tawi cessez le feu waɗi kala yimɓe ɓe nangaɓe to banggue Israël nangaɓe to banggue Gaza ɗeɗo fof goppite e ɗum noon so wuurɓe hen e maayo ɓen fof gati oɗo saha joni tungnade hande kadi ko ministére toppitiɗo ko fati cellal toon to Palestine ɓe wi wonde kene wona yimɓe nogas mbarama hande oɗo ñalawma tan ɓeɗo fof yimɓe ko dogannoɓe pour ƴewde dañde ko ñaami ɓe mbi kadi ene woni ko sappo e goho neɗɗo kadi taw ko mawɓe maayi hande sibabude heege ɗum noon koye balɗe ɗiɗi ɓennuɗe tungnade kadi e habruji jaltuɗi toon ono kanko joueur Égypte najo biyeteɗo Mohamed Salah e nder haaluji ɗi o haali hande ɗum noon windi koye page makko ex ɗum noon o jaabino wonde kono haaluji jettugol taw no huccinayi kanko biyeteɗo Souleymane Al Obeid joueur Palestine najo walla biyeteɗo Pelé Palestine najo mayɗo toon yontere ɓennude toon to bande Gaza Union Européenne Football Association kañum koyemen mbawno windude page men ex pour enen jettamo kanko oɗo joueur kono ene woni ko kanko Mohamed Salah e nder message mo jaabi o wi wonde ko est ce que kamɓe ndeɗo fedde mawde wiyeten UEFA e mbawi haalde holto kanko Souleymane Ould Abid holto maayi e holko woni sababu mayde makko ɗum ɗo fof e wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe fedde Europe toppitino ko fati football jaɓani haalde gueɗe ɗe ganduɗa holko warima toon par ce que ne anda warima koye bombardement ji ɗi Israël waɗata toon to Gaza ko wawi wonde fof e caggal nde o haali ɗum nde kanko Mohamed Salah
en wani ko yimɓe kene wona sappoytere ujunere neɗɗo kañum hen koyemi réagisi e haaluji makko ɗi kene wona temedere capanɗe tati e ɗiɗi ujunere neɗɗo kañum hen koyemen neltiti kadi message mo neldi o neldi ɗum e yimɓe woɗɓe eyyi ken hiise joni 17 million yimɓe e aduna he jiiɗi haaluji makko ene wayno ko hande caɗele gonɗe toon to Gaza ɗe hande nen kontina yaaji e aduna he aduna o foof nen kontina oɗo saji joni hollude météo men ko fate décision ngaji mabɓe kanko Benjamin Netanyahu e laamu makko pour okkidde Gaza habaruji men toon to Côte d'Ivoire tugnade kadi ko yalti ko Radio France International haali ɓe mbi kane wona ujunaji neɗɗo gaari e laabi Abidjan ɗum noon ko samedi hande surtout toon to nokkuji biyeteɗo yippo ngon ɗum noon e wayno ko nokku mo ganduɗa en gonɗo son to saraji Abidjan e kadi ne wayno kamɓe seppoɓe fof eɓe jogui nate e juuɗe mabɓe ɗeɗo nate mbiyata ko yoni hen kadi démocratie gonga wawa wonde tawi justice wodani ɓe mbi kadi ene wayno ko e nder nate ɗeɓe kolli ɗe kadi ɓe bindi hen wonde ko nate ɗe wonen en mbiya minen komin million ngaji yimɓe wiɓe wonde min jaaɓi hono Gbagbo e Thiam donc siftinton tan Côte d'Ivoire ko leydi ndi ganduɗa jeyɗo toon de Afrique ene wona 32 million neɗɗo e kañum kadi ɓuuri jogade économie ko ɓuuri hewde leyɗele takkiɗe toon oɗon diwan ene wayno ko élection ngaji mumen mbaɗata ko mois d' octobre ɗum noon ɗiɗon élection ngaji ko gadduɗo caɗele oɗo sa joni si babude surtout kanko Tidiane Thiam ko neɗɗo mo ganduɗa ka karalla ko fate ngaalu kadi ko gonnoɗo e pelle jeeyaɗo toon Suisse kaɗaɗo wonde candidat si babude kañum hoore mum wiya wonde ko nationalité ji ɗiɗi jogino hono kanko Laurent Gbagbo ni ene wayno ko si babude crime aji ɗi o takkuno hen e kitali ujunnaji ɗiɗi 10 ha 11 ɗum waɗi o yaltina o wiya wonde o wawa wonde candidat kanko Alassane Ouattara noon e wayno ko ɗiɗo seppoji kadi ne kolla kadi mette mabɓe ɓe jogui si babude kanko Alassane Ouattara jaraw hande juuɓi 63 kañum hoore mum kadi wi ko candidat pour wadde mandat muɗum nayam siftinde on tan kadi nder hitande ujunnaji ɗiɗi 16 kanko Alassane Ouattara tugnere hande ko Radio France International haali o waɗino o ɗaɓɓini toon e yimɓe sarɗiyankoɓe pour beele ɓe change constitution mo Côte d'Ivoire ɗum noon ko waylude wiide wonde ene wayno ko limite ala no foti neɗɗo wawi ardade leydi Côte d'Ivoire ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni seppoji ɗi en gaddan taw fitini kono noon Côte d'Ivoire ko leydi andirandi kala woteji ɗi paani surtout guila e campagne hande woteji mbattede ene heewi wadde caɗele ha fitinaji gara hen ha yimɓe ma hen habaruji men international hande toon to Guinée Bissau e tugnade kadi ko Africa News haali hono kanko Omaro Sisso Mbalo e wayno o haali e nder aljuma ɓennuɗo o wi wonde ene wayno ko jogoɗo wonde candidat présidentiel ñande 27 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 tugnade hande habaruji gumri toon ene wayno ko ɗum ɗo woni mandat makko ɗiɗaɓo kanko Omaro Sisso Mbalo won ɗaɓɓude wonde président mo Guinée Bissau habaruji meɗen manam en toon to Mauritanie tugnade kadi ko habaruji gumriɗi toon to ko mbiyata salon Nouakchott ene wayno ko won gueɗe militaire kuure ne jeeyano toon to Zora ɗen jeeya kene wona ujunnaji sappo kuural taw ne yeeya ɗum noon ko kuure gueɗe jeeyanoɗe toon en continue hande addude caɗele toon to Mauritanie tugnade ko haala hono kamɓe officier ji walla officier supérieur tuumaɓe ɗeɗo gueɗe tugnade hande oɗo journal e ɓeɗe gadda toon to Nouakchott ɓe mbaɗa kadi koye nokkuji ɗi ganduɗa way ko ɗum ɓe loojaɓe ni ɓe ñamata koko beela ɗum noon en jeeya koɓe sifa koɓe ñamata ko en jeeya hen pizza kono noon neɗɗo commerce mo ganduɗa ɗeɗo gueɗe ndewi koye muɗum o kañum nenen soka e kaso en wayno kañum woni hakkude kamɓe yeeyoɓe e kamɓe sodoɓeɓe ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en tugnade hande oɗo article no windirani wi wonde ko ɗum ɗo hande hawnayi koko test pour wonande est ce que justice Mauritanie ne wawi rewde lawol wonde ɓeɗo officier ji hay sinde wonde ko ñawaka taw oɗo saha joni potal wona toon wona oɗo nanga oɗo tuumaɗo taw ko civil enen continue sokede kono noon kamɓe militaire uji ɗi par ce que ɓe goni jogui tenue eɓe ne coka kono noon ɓe mbaɗa koye logement ji eɓe guura gurdamaɓe no beela siftinde on tan ko ɗiɗo tugnade hande média social e oɗo journal e ma ɗiɗo officier ji sous officier ji foof nanga toon koye région ɗiɗaɓo mo Mauritanie e ɗum ɗon kadi ene wayno ko nanguira kadi ko sibabunde ɗeɗo kureji jiisaɗe enen jeeya toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gumri toon hono kamɓe Sénégal eɓene pewnto ɗo sa joni pour maggal baɗo toon maggal o fuddoto ko ñande 12 lewru août kono noon ene wayno ko teskita tan ene wayno ko ndiyam nene continue hewde toon surtout to nokkuji gonɗi toon to Touba ɗum noon wonandi ko yalti habaruji galleji jayndiyankoji toon to Sénégal ko wayno Sénégal ko wayno Sénégal ene wayno ko hande ndiyam gonɗam toon to Touba ɗam yaltinaka kono noon toɓoji kadi nene continue ene ɓeydo hebbinde ndiyam ɗam ɗum noon e wayno ko oɗo maggal tumnade ha hande koɓe kaali ko jogoɗo addude caɗele no fewi sibabunde yimɓe aroɓe ne kewi e kadi nokkuji
ji ɗi ganduɗa ɗo ndiyam ala heewani toon to oɗon diwan wawi wonde fof en wayni ko kamɓe laamu local gongu toon ngu e laamu kadi ngu kanko Bachir Diomaye Faye Ousmane Sonko gardi ɓe mbawi wadde peeje kewɗe pour wawde wallude yimɓeɓe en laabiɗo rewete nokkuji ɗo jippere ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa walloɓe kadi pour ko fate kisal yimɓe wonɓe son cakkitorɗen habaruji men international ko jokkodirde Mamadou Samba Diallo rokken habaruji partude météo ɗum noon ko toon to Mauritanie Mamadou Samba Diallo bisimilla hettiyankoɓe tedduɓe min calmini on min juurima on min bismimon kadi e kompital meɗen ko fate ɓetowe kam e toɓoji nokkuɗe toppitine ko fate jokkodire e kompital toon to jagorgal gueɗe nderderiji leydi e jaccingol laamuji e ƴellitare nokkure holliri wonde ɓeto toɓoji e nder nogas e nayyi waktuji jawtuɗi ɗi toɓoji toɓɗi ɗi ko ni sifori tawi toɓi kadi e nokkuji kewɗi certuɗi e nder leydi Mauritanie to diwan hawdu sharqi timbe dara jeyi baba ko milimétre nogas busta ko 10 hasi el abbas ko 10 al mashtah ko 10 to wiyete tawil ko 7 hasi el bakkay ko 7 bahira ko 7 al bada ko 5 timbe dara ko 4 jigenni aliga hel mboyri ko milimétre nogas aliga hel modi baba ko 16 قصار أهل أحمد كو سبوي جوي قليقة أهل محمد كو سبوي ديدي قليقة أهل نار كو سبو أوينات زبل كو جيتتي نعم ويسان كو نوغاس جوي بويريكا كو جوي تو ديوان حوض الغربي أيون لحياض كو چپند جوي ملمت اين باها كو چپناي هل شيخ بو كو چپناي ملمت دوي وارا كو نوغاسي جو رنفل كو سپوي جيناي مكانيت كو سپوي جيتاتي دار سلام كو سپوي جوي شالكا كو سپوي جوي بودام كو سپوي جو بالمحاريز كو سپو تو عيون كو ملمتر جوي تادرارات كو ملمتر جوي تامشكت قلب الحولية كو چپناي ملمت نشان كو نوغاسي جيغم تنتان تو تنتان كو سپوي جديد ملمت قرقارة كو جيناي اين فاربا كو ملمت غوتو طويل بغداد كو جيتاتي طويل كو ناي تو ديوان عصابة كانكوسا تناها كو نوغاسي جوي ملمت بوذلل كو ملمتر سابو الفوز كو جيتاتي اشكاتا كو جوي تو ديوان غورغول مبوت اشكاتا كو ملمتر جيغم مطاويل كو ملمتر جناي تو ديوان جديمكا خابو كليلة كو نوغاسي جو سدلما كو نوغاس هل إيسا بابا كو سبوي جوي مبالو سانتر كو سبوي ناي سنغال عربي كو سبوي ديدي جديدة كو سبوي ديدي بغداد هل آليات كو سبوي ديدي المسجول كو سبوي ديدي جوجوال كو سبوي ديدي أما قبول حيا كو سبوي جو ديغوني كو سبوي جو المسلم كو سبوي جو وادن ناجي كو سبوي جو بوتا وني تورلا كو سبو بوتا وني تورلا كو سبو gufu modi ko milimétre sappo bojdor woni jogontoro ko milimétre sappo mbalu centre ko milimétre jeenayi wulluram besdigen ko jeetati meden buubu ko milimétre jeetati meden laklal ko jeedidi boruje ko nayi waarate ibilin ko milimétre nayi jagili ko nayi butanda ko tati sabbu sapalbe ko tati senayga fulbe ko didi to sehil babi mbe khera tumbu ko sappo nayi milimétre to wulyenje banku gobeje ko milimétre sappo njew ko tati e feccere al adla ko didi e feccere harasant ko milimétre goto ko dido beto way kam e toboji e milimétre ngaranno en e nder no gasnayi waktuji jawtudi eden biatan ya taw ko beldam en dokondiri aadi kadi e kumpite meɗen paade ɗum noon ɗo hande en yo jam jogomi jogo on wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Mamadou Samba Diallo a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sere habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar e oɗon ñalawma aset jeenayi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi gasi ha laaɓi ɗum noon ma en gartu janggo on jarama yen mbaɗo